jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe jinnaɓam tedduɓe mawniraɓe horsuɓe giƴiraɓe sembuɓe miñiraɓe ɗoftiɓe suddiɓe heddiɓe e yamirore ɓiɓɓe jaɓɓe jibinede on calminama on jettama kadi on jarama on jurama on bismama e yewtere meɗen ko yowiti e tindi to gashi belɗi kettoɗen ɗi ko hoɗiyankoɓe gana ɓe gañotako musidɗo men Amadou Binta Konté gorko mo Diatar wondude e Tidjani Thiam kamɓe palidi gaci ɗi ha wawa deje hakkillaji yimɓe he no hannirta dani ina huufi haalirde nde musidɗo mon giɗo mon Abdoul Wahab Kane jeeyaɗo wuuro men wiyetengo Agnam Yoriyaɓe e nder leydi Sénégal gonɗen ko ɗo e wuuro wiyetengo Modena e nder leydi Italie bandiraɓe tedduɓe hettiɓe hande kadi en gari ko yowiti e tindi hande noon bandiraɓe holɗo paaɗen koye konngol gotol Pulaar ne wiya so dimo wujji heyɗi so ambi kadi jotama ngol konngol Pulaar ne haala ngol ƴeewen tigi tigi hutorade ngol ɗon konngol beele eɗen mbawa yettinde tindol ngol e fandare muɗum waɗi saaha goto sanga e sangaje ñalɗi e ñalade ñalɗi Allah kewi limotako gorko goto ko kaare siro ko bañowo so tawi o dawi wañoyde Allah ina hokkimo jungo fewgo omo mala ñamde nde o arti foof wodata ko addi ha heewa no Allah waɗata kala nde o arti galle o tawat ɗo gandanɗa hoore maɗa hoɓɓe ko ɓeeɗo henne ina bisme tan ɓeeɗo ina mbayno ko ni tigui goram gallo way nde wonno ko kaare sire ko ni henne o woori hakkude makko gandanɗa hoore maɗa e ɓeeɗo henne hoɓɓe waɗi saaha goto noon ko wiyete ko ñalawmaji Allah jahatanko ne jirlo waɗi saaha gandanɗa hoore maɗa tiiɗalla heeɓimo kanko gorko o natti waade no wano ni to banggue yeɗede gandanɗa hoore maɗa ɗeɗo henne kulle ɗe o heewi gandanɗa hoore maɗa warde e kala saaha watti so tawi o yeehi o dawi waño ko dañata ko yonatamo ni ala ko haali gandanɗa hoore maɗa yilliɓe mo e nder nokku he wadde noon caɗele keftimo o jooɗi o miiji o micci holno fotata wadde o wawa yettade tan o wiya hoɓeɓe gummoɗe jeehe walla koɗo ara e nder galle he wiye gandanɗa hoore maɗa bismetake sababude galle o fadde caɗele godanimo ni woni noon o holliti miijo ngo joom suudu makko wimo ɗum kay caɗele ngala so tawi ke ko ɗen caɗele tan goni caɗele maɗa mami waɗ feere gandanɗa hoore maɗa kala naɗɗo galle o mbeɗo jogui peeje hono yaltirta taw gandanɗa hoore maɗa wiyani mo ummo ɗon gorko wi ɗum de ne hawni ni hono jaltinirta yimɓeɓe o wiya accutene junggam konngol gotol Pulaar noon ne wiya mo rewi feere debbo yollo kono hen saaha kadi aɗa rewa feere debbo taw aɗa hoolo nde wonno miijoji gandanɗa hoore maɗa jahat tan kone gara wasata kadi gandanɗa hoore maɗa debbo joguiɗo miijo moƴƴo no ƴeewen oɗo debbo ne holno miijorto ni woni tan goram waɗi saaha goto kanko bañowo o fini o dawi yaade dillinoyde sababu no hewno wadde joni noon nde o yeehi tan Allah waɗi gandanɗa hoore maɗa koɗo lumi yolde caggal makko ni woni koɗo bismama jooɗima kanko debbo o omo ƴeewa hol feere nde o waɗata haw wawa gandanɗa hoore maɗa e yaltinde koɗo o galle ni woni noon cukalel gotel nan ɗon cukalel tan entengel ngel ganduɗa ko cukalel bewgel no feewi
o waɗi feere tan so muccu ɗum so ŋaccu ɗum tan cukalel ngel woni e wayde cukalel ne waya tan so woyi noon wona noon deƴƴirta nde wonno ko bewɗo kanko koɗo o wi jatigi an ngel cukalel woyi de o wi kanko de ko ni tan wayi holko wayata ƴeew tawi ganduɗamo ko keyɗuɗo kam mi hokkamo biskidde nanni mi tottamo o wi ala o ko sohli ko accir noon tan affaire nde ne hawni o wi cukalel ne waya tan ɗaccire no wiya ha ɗaccirmo noon tan ɗaccir noon tan o ko sohli ko ɗaccir noon tan o wi ala ɗiɗo bojji ne mbayi hisde ni alay saago kalanna en holko wayata cukalel ɗaccirtake en wayridani o wi kanko debbo ngel ɗo cukalel de ko ngel woyi ko ɗum ɗon mi yiɗa haalandem kono noon tawɗa namdi mami haalane kanko de sa yimo woyrandani koko yima ko o wi ko woni o wi bamma ko ina wownimo hunde ne hawni mi haali hami tampi mi tampi mi ɗacci han kadi kala koɗɗo naɗo ɗo nder galle he o heewi tan ko tajje nofru muɗum o rokka gandanɗa hormaɗa koɗo o yo fijir koɗo wi ha o wi aha koɗo wi nde ne hawni ni won tan goram bayil mosmosti ƴetti hankandi sakkos muɗum wakki tan o wi ala woto ya o wi ala accumi yaha tawde kay ko ɗum wayata ɗum kam amnanta komoto am ɗo ni woni noon koɗo fokkiti yeehi yaltude koɗo galle tan ganduɗa homoto bawmo cukalel ngel lomi yolde debbo o wimo dede o wi nam o wi woto jooɗo ala mo kawruɗa e lawol o wi aha womo kawrumi kay o wi pooliɗo mbaranɗa ɓinguel meɗen o wiyeyi o yorondim o nawi angel waya ganduɗa homoɗo pooli maggel yeehi ni woni hen kadi tan gorko ko mbiɗa ko o wi aha bañowo kayum heɓani wakkitade firle mum ni ne wakki firle mum tan abbi koɗo ni woni tan hankadi hankadi soyodire koɗo tan hankadi natti woɗɗodirde no feewi ni woni tan hankadi koɗo gandanɗa hoore maɗa ɓamti koyɗe ina huuli hade fiyande aynere baɗum hankadi jatigo woni wiide e koɗo sali jabade ha ɓoyi tan koɗo waɗi ni jungo wi ko mbiɗa wi arka wi ala mi arani o wi tinno haysino ko woturu tan ɓinguel men nana wayde haysino ko woturu joni ɗon kanko wiyata haysino ko woturu ko pooli o yakori on jogui ndeke noon koɗo wiya ko nofru taƴe ni won tan koɗo jagga e nofru wiya wona ndu kay hankkadi noon enen foof eɗen paami diddowo hunde ina jagga e ko riddete so jaggama ne waɗe eɗen gandi kam hol ɓurɗo hen wawde taɓade ni woni tan o rewe koɗo gandanɗa homaɗa ha majjide mum o ronki ɗum hebde o arti galle nde wartuno galle tan o wi so Allah de oɗo koɗo de kam wona labɗo reedu yimimi remo ko hami tampi mi ronki mi wimo woturu tan yo foyo wona ndu kay o yaade pooli de debbo wimo ar jooɗo deede hay fondu woturu yahani o wi ala pooli kay jeehi o wi ala hay woturu yahani mbimomi ko ɓinguel men ngel so tawi gandanɗa ngel yiiɗo koɗo ngel wonata koye wayde ngel wiyata ko manguel ta ene loppi ngel fijira joni noon ko ɗum umminimo o dogui dewɗa e makko mbimami noon ko pooli cukalel ngel o nawi ko mbiyatamo yo addu hen haysino ko fondu woturu ko sikkata ko nofru woturu ko ɗum woni ko sali ko ni woni hen kadi gorko wi nden hawde wadde kay min mi rewi hen mi tampi o yala hay sa rewi hen wona keftotoɗo nde wonno gandanɗa hoore maɗa ko kala mum ko ɗum ɗon ni woni noon hankkadi oɗo henne gandanɗa hoore maɗa debbo Thial Salo ko ni waddi gandanɗa hoore maɗa e gorko baba o e hankkadi kala gandanɗa hoore maɗa tan naɗɗo e nder galle he ina jogui no funtirte walla no hulɓinirte ha wawa yaltude galle o ɗum noon ko wiyete ko gandanɗa homo so dimo ambi heyɗi so wujji jotama nde gandanɗa hoore maɗa nde gorko o ina wara jawle nde warata lelli nde kaɗo haala foof arani hen nde wonno noon caɗele gaari goram ko ɗum saabi gandanɗa hoore maɗa ha waɗi nde ɗo henne feere bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hettiɓe to banggue Gathie to wonno toon ko musidɗo meɗen Amadou Binta Konté
wondude Tidiani Thiam tawi noon hufno haalirde ko musidɗo moɗon Abdoul Wahab Kane to Agnam Yeryaɓe e wuro wiyetengo Modena gonɗen oɗo saaha joni e nder leydi Italie. On jettamo jarama ha ganduɗa hoore maɗa kadi tindimel garoji so weeli gueno kala noon tindol majjirgol on son bindi tindol tan son kaali tawi ko tindol hakkude debbo e gorko mum walla ganduɗa hakkude fowru e ñiiwa walla ganduɗa hoore maɗa son bindi Abdoul Wahab Kane on saaha manaw on ha to lowre to oɗon mbawi yeftu toon kala ko perdum ɗon to banggue ganduɗa hoore maɗa gaci walla ganduɗa hoore maɗa hono tindi. On jettamo jarama ko Allah jogui jaam ko jaam woni ko heeƴe meɗen ko joom jaam joom jamma joom jamanu joom jalluɓe e jawanɓe baɗonɗe en jaam ha jamma juula. On jarama kettugol yen mbaɗe jamma.